arde galle no wayri yiidam ko gonduɗa lay wonnami wondan haydara wonko gonduɗa kay hay école mo wayri yiidam ko jam wala ambiya de kadan ko ɗo tan lella joni a yaltata watta heddam hannam ko gonduɗa haydara mi wondan amina min gallami tan jinmi wonde mbiɗa yara e nokku kadan de ƴukkande ko woni ƴukkit ƴeewa kam ko mbiɗa haalda e ma hannam ko gonduɗa haydara mi wondan an son faami o kaldanɗa ñande a sikki wona oɗo gonɗa e haaldude holi on change nam daba mbaddami waɗon ko kewi a sikki ala koye hakkude moɗon haydara kewanɗo a haalnani kam gonga de aleykum salam Madda. Seyni. machallah Day tampe. mawɗum gay Mawɗum machallah. machallah Alhamdulillah. mawɗum tamta machallah An kam seyni ma o haalnima ko wondi. ko haalnade kam mi jaɓani haalande kam ha joni ko wonti Ni tan nde o yeeri ni. O fittata o lowƴata hay ñamɗo ñamata. Hay école joni o natti yaade. wallahi Koye téléphone tan o wurta. acca haalna men ko gonduɗa Joni kay an ko sehil ma. haydara mi wondan min gay kemi siilaki kono jaɓani haalandem ko wonti probléme ma ka famuta haydara mi wondan haydara mi ɗum wondan kay mi famta ɗum a eɗen jadano ñalma jamma ñalam subaka kikiɗe a faami enen jadata jumma ñalam subaka kiiɗen jaada école eɗen mbadda hunde foof an a wayri ardata yam kay mi mam arɗo e mi namdama ko gonduɗa en tout cas kadi an ko lelde wotere tan lella maiɗo kadi namdama ko gonduɗa an haalta ko gonduɗa O haalani de. kadi min kam sehil ma aɗa foti haalande kam ko gonduɗa haydara mi wondan mata kay kon sali famdemi rek kon non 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 minen min mbawa famdem par ce que ɗum ɗo famminaki en tout cas dal ko ɗum ɗon woodi de a wonko jambitta wonko jambitta ka cuuɗɗo dal wonko jambitta O cuuɗi yimɓe ɓe ko wondi kono wonko wondi. Ni tan lelda tan. Action. ewa Aïcha tawɗa jaɓani haalande kam koye sehil mami ari ɓe galla jaɓani haalande kam eɗen hoor ok woni ko mbaɗi Bismillah ma Nene jotta. mbiɗen hoot. Ene ɓe salmini galle mum. Aïcha ila. Ana haalanta kam ko gonduɗa. Mi waɗa feere mi nawmata ceerno kam. Mi ƴeewa sabu ɗum ɗo kam wona maire. Ni tan ndeɗo lelde tan hay ko mbaɗannoɗa natti wadde. Hay école hay jangde ma natti. Aɗa hippe ngel terfungel tan. Aïcha ila. Mbiɗa noon ko gonduɗa. shin nen haydara mi wondani hooram Umra kam ɓuftuɗa kam cansa o melfa. Wonɗa conju ma. acciram ne Est ce que yalla ene la ɗum ni nde mina je. Wat feere mi nawmata ceerno. Mi ƴeewa ɗum wona maire. عليه السلام. Madam. الحمد لله يا كريم. معود ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الحمد لله. بارك الله. تمام. بسم الله. Nde ko jam adduno hon ɓiyamo لي هذا. no wayi joni ni mi famanimo haydara ko waɗatno fof natti wadde mo janggo yenno ala fof ko waɗatano kono joni ko nder suudu makko tan o uddata hoore makko o ñamata o yarata haydara watta ko lelit tan mi famanimo noon ɗum garnomi ƴewde ƴewana kam ko wonti inchallah inchallah mi ƴewanma joni inchallah jaaɓi wawi hen wonde fof mi haalanma kanko ɓiɗɗo debbo ko janggo mo foori e école hen mo foori no feewi machallah jaarimɓe ko ɓiɗɗo gorko de waɗi noon ko golle ko golle kono no iwa woto hul kadi haydara woto hul ala caɗele haydara ɗum kadi ma iwu ala caɗele a nani ko golle ma itta ɗum inchallah woto hul a nani woto kule kadi o waɗirani pour goɗɗum haydara a nani so Allah jaaɓi ma iwu inchallah ma iwu ala caɗele ma iwu aɗa jogui ɗon temedde ɗiɗi temedde ɗiɗi eyyi wadde wona ɗo joni ruttuma ɗo temedde tati eyyi wadde ha gartuya ɗo joni mawa ko dokkumami inchallah ƴawi hat wonko pewnantumami garana ɗum so Allah jaaɓi inchallah yo a nani eyyi wattu hen hakkille ko fewi mbimi ko so Allah jaaɓi ko min fewa liggoto ɗum ga so Allah jaaɓi min liggoto ɗum inchallah a nani on jarama no fewi jarama ala caɗele ala caɗele ala caɗele
kafi. Ismail terima kan kom nayi. Stella. Yar ñin fo mi jiro do kanal du yole ko kan ko do kanal gitu wala do kafi. Oh yelo kafi. Ko dama kala. Naam ya ko. Aisha ila ko. Kun. Mama kam ko disi mu yahay lawol gorko goto nangi kam Jom non? mama ko dum kunen kam Alhamdulillah rabbil alamin. Tiyarno ila ko. Rafa hanga liggéey wi. mama liggéey wono Wana wi won liggino dam. liggéey kam mino Kasih do, paham ra dum ga. Mo bëgg ka dar saw. Ala dina ko sa. Ya Ismaila. Ajun karda. Ala fama. Kanal gor bay no. Oh dina kanal. Anggo ndaw awna. Ari ay kanar wala def podnes ka. Tugi da kanal. Ka fi yimmi jaral. Tugi da. Mana bata te kodo. Mo mana ndak mo maja lu jone atranos. Ayro dum maya taw tinani ga. Ay. Yo karo da gasu ko ngila li budum do ma yimbe. No maja. Ni fere jilo da kanar. Ala ba ke bandi bani yo. Te jilo. Te ende kanar fi. Sa kanar mai yo yiru. Ayah tahu apa lah era? Era ya? Pada? Apa yang ada? Enggak, hotel untuk kan? Ini kahom deh, kan gak lucu juga. Mungkin bulan mana? Kau sih roh dia mana holu? Wah masalah kau ada balai? Kumara sa set. Ya sant. Kerja terus. Kerja mau bolong ya? Di bawah jalan wala. Di bawah bener balda. Boy, change, not changement. Ah, min ada ni min do ngondo mi bori cem bi am sayu. Ala sa ju. Madam nunki marku bi dan nata ndara ko bara. Mi warta na di anda ke ko concentrer direct. Jabe maccio ka. Iba devancer bu do ndi chune. Warta cumbon mana na? Aisha. Apa dong wal? Nam nyadi. Aisha. Ade. ar fuyde anda hoorema ar sohli kam artomdo Kita ambil ma de dal ka dal ta fama. awon holo En même temps, on envoie ma SMS même pas falta. pourquoi dum do ana lawdon ful envoyer am esmi nimbam dar Wa ngondo. ko min kay ayani Aisha nan dan. namdon da xam dedo bali ko gondum ko ofoy kam dum metti gonnum do fof ofoy kam dum ana wona nedda wona badum ana de jasi an haynde nango rawan bur nanguma ano ana de jasi wona net mo ligar hal Min ka tadi. no isman ka dem an wona net wona majjar ma ko gollida kam metti gonnum de aduna fof ala ko wadat aduna ko so wona o liggo kam min kam sikko hunde goɗɗum te kanko liggi ɗon kanko o liggi kam wala neɗɗo hen wona bande hoto jaabu ɗum jehen yes Apa ma ko ndo? Ha? Askala ko na manga bi mana. Ligge hol. Ligge hol. Kannaro. Kannaro lon. Kannaro mo guddi daw. Kannar. Kannar anggar kasih. Ismail terima kan kom nayi. Stella. Yar ñin fo mi jiro do kanal du yole ko kan ko do kanal gitu wala do kafi. Oh yelo kafi. Ko dama kala.
andi ono boyde yonde ko reema ko fof ka jartira liggodum no Ismaïla an hannde betti kam quoi parce que min cikkannomi an no mbaɗa ni a faami ko neɗɗo moƴƴo ko ndiyana an ka neɗɗo boɗɗo kadi ka neɗɗo jasɗo quoi min mbitani ko a mbiyatama noon min komi sikilma mbiɗa foti haalandema gonga te min ga hannde ga min mi pratiquement ɗiɗo Afrique ga mi yiɗa ɗum ga par ce que anduñum ka viol aɗa yaha ceerno liggo jomum pour à cause yo rema ano an elle wona jeune guerrier mi famanimo quoi an jiimoɗo combo guiɗoɗon suro haaldema kanko wiga o sohlanima ga hannde jahar ceerno liggo ɗum aga ka neɗɗo jasɗo ga an famana aga peintude hoorema on fatmi haalanma ay min ka ciilagal men ga hannde ga haaɗi ɗo ga par ce que ɗiɗo Afrique ga mi yiɗa ɗum walla mi yiɗa ɗum sabu ɗum ɗo ga sa waɗi ɗum ga minima ga wiwaji wi ko minima fof ko noon mbatten mi yiɗiga sondagol ɗum sondagol ɗum mbaɗa bonema ha partout tambi aɗa sohli kam min hakkude men pari walla pari en fait min kam hol namdal namdatanami ɗo quoi par ce que jeune fille goto fotmi namdade o janggal ko collège jeune fille jogui ɗo neldal gotal no fayamo mais mi sifnama leegal ngal mi exactement mi andata gallo woni mais jeune fille ni tan noir te noir dabɓini seeɗa mais j'espère que inde makko mi anda heddi côté Aïcha anda ok Aïcha bita ɓi Jeynab Diop elle an ga yettimga on ga yala Kalma kalma ɓe nani ɗon kalma ɓe j'espère que yummak wiyete ko Jeynab Diop kalma ɓe nani goto tan ɓaleji ni tan ni tan ɓo heɓona affaire sexy harta ndiɗon affaire uji on kalma ɓe nani ɗo wallahi mi jogui ɗo neldal faaɗemo hek so sellayi kilna mbiɗa yiilogam tampuɗo min sa fotinam gila tan a ɓoyta ɗo si way vraiment jarama haraɓe jajof kem haraɓe soko debbo wiyete ko Aïcha yumma ko wiyete ko Jeynab Jeynab Diop non pourquoi ça moni cuune trop